Oɗo gorko pullo mo jiya ton wiyete ko Mamadou Ndiaye o jibina ko hitande ujunere e temedde jeenayi e capanɗe joyiɗiɗi to nokku biyeteɗo Fafakun ko ɗon tigi tuggi maayo Casamance. Fafakun ko to diwan mo Kolda ko ɗon tigi o jangi école primaire hade makko jokkoyde jangde makko to Kolda ɗo dañi BFM makko. O heɓi baccalauréat makko ko to lycée Vanvo mo Dakar. Caggal ɗum o jokkoy jangde makko to université mo Dakar hande o biyeteɗo université Cheikh Anta Diop mo Dakar. Ko ɗon o heɓi maîtrise makko e on saha Mamadou Ndiaye heɓi bourse fade leydi Inde ko toon o feliti ɗaɓɓoyde jangde towde wittoji luggi jopiɗe dendagal ɗemɗe gendiji Afrique e leƴƴi ɓaleji tengti noon e ngal o muyningal woni ɗemgal Pulaar e Fulfulde yerodirde ngal e dendagal ɗemɗe kalteɗe toon tawa noon koye yamirore e on saha président Léopold Sédar Senghor o waɗi toon witto mantinigo woni thèse e ɗen ɗon ɗemɗe gendije kalteɗe toon to Inde ha to Sri Lanka. Eyyi ko ɗemgal Pulaar ko ɗemgal ngal muynumi eyyi ko subagol ngol noon wona min immi tan wi ko ɗum ɗo mbaɗanmi elle ko mawɗo men hoorejo leydi gonnoɗo Senghor kanko yabinno no yo ƴewane almuɓe ɓe goɗɗiɓe seeɗa dañɓe diplôme aji yo jaa toon ƴeewa banggueji ɗi foof to woni ko ɗemɗiyankagal so woni ko banggue tarik walla ko wiyete ko archéologie walla sociologie yo ƴeew wat hen wittu ƴeewa woni ɓen ɗon kam ɓaleɓe wonɓe toon ɓe ina jokkodiri e ɓaleɓe won min noon nden hankkadi ƴeftumi ko ɗemgal ƴeewmi ɗemgal Pulaar ngal muynumi ngal mi ƴeewa so woni ina oɗo wawi ɗum yerodirde e ɗemɗe gonɗe toon ɗe ko adi nde omo jangguina Pulaar ɗo e duuɗal jaabi ha tirde université mo Dakar o jeeyama e goomuji kewɗi mbaɗino fedde ɓamtore Pulaar en e gardegol on saaha e Yerodoro Diallo en Fari Silat Ka en e ko nandi hen Allah e Yerodoro nandimi hen an kadi noon mboɗo rewi mabɓe tan saaha ɓe guddita duuɗe e nder leyɗe he mbiyami ya Grand Dakar walla ɗo Paye d'Arachide Gueule Tapée yomi janggin ko noon tan aɗa andi nden on sanga wona ni kalasmi yimɓe dartanno hen tan ko affaire leñamago tan. Professeur Mamadou Ndiaye ko ina tolno hande e duuɓi 25 omo janggina Pulaar ɗo e faculté des lettres mo UCAD sukaɓe étudiant ji ɗi paami hande o ɓamtare duumide dañota ko gaga jangde ɗemɗe men gendije. Professeur Mamadou Ndiaye haɗan tan e janguinde Pulaar ala omo windi defte kewɗe payodinde toɗɗiɗe gurnam aade mbiyen defte jopiide sariyaji dosgal dowla Sénégal defte hiisa defte taro defte pamminoje ko fati e cellal ɓalli diine e ko nandi hen yummo ɗeɗo defte foof noon ko deftere tindi fulɓe nde nene makko tindannomo o hocci kuɗol o windi ha yubɓi ko ɗum woni deftel nan ɗo ina waɗi tindanaɗi cukalel pulel ko kanko tindinmi ɗin ɗon ƴeftumi ɗum battumi ɗum e deftere e nder wittoji makko o tawi tan fulɓe dunde Baba Adama nde foof nandi aadaji fina tawa o ko goto ko wiyete ko pulago ko ɗum ɗo ndenduɗen ɗum ɗo jaami foof hay ende o pulago ngo ko jende goho no gonirɗen enen hakkude meɗen e naggue ɗum ɗon nan hen ɗiɗi won hen gueɗe kewɗe aɗa andi ɗo saha foof enen nana mawɓe men mbiya enen en mbaɗata ɗum eyyi ɗum ɗon koye mbaɗata ko ɗo jaami foof taw ɗum ɗon gon gueɗe ɗum ɗo eyyi wawde teddugal ɗo jaaɗa foof hay so yimɓe gandano mbiyeteɗa ni adoto foof wadde ko tottude mbaɗa feere kam ñaama jara goomu UNESCO rokkimo e hitande 1991 ha hitande 1992 seedam faagu mantinigu woni prix UNESCO Nesib Abif e ñalawmaji teddiniraɗi jangde ɗemɗe gendiji Afrique. Professeur Mamadou Ndiaye ina wasi o sukaɓe fulɓe jangoɓe e duuɗe towɗe ɗe nde ɓe mbattata hakkillaji mabɓe e ɗemgal Pulaar sabu so ngal janggaka ngal windaka ngal wittaka tan ngal yooloto. E uddugol yewtere makko Mamadou Ndiaye waɗi erago sabu e wiide makko ala teret natti woɗɗude o suwa taw yi lomta makko koolaɗo noppi malaɗi puɗata koye hoore malade bandiraɓe mbatten hakkillaji.